jam woni e moɗon musidɓe fulɓe. Bandiraɓe hettotoɓe radio mon, radio kabaruji, radio fulɓe, radio wimi mbimi e mbimami. On calminama e kuuɓal. Eɗen gardina salminanu ndu faade e halifaɓe meɗen to diine e to aada e to dawrugol no kewɗen wiide ni hannde. Kono noon nde tawno o rogre men hannde e nder aljuma moƴƴo hannde o a faati ko e yewtere nde ngannduɗaa hoore ma ene waawi teskede tan wonde ko jubbande e nguurdam khalifa meɗen Cheikh Tijani Sy mo Tiwawon birniɗo o ñande 15 lewru meɗen tataɓiru nduɗo e hitande 2017. Sikki ala so wiyama ceerno Cheikh Tijani Sy ene famɗi pullo walla mbiya e juulɗo foti ko Sénégal naajo ha e leyɗele taariɗe ɗum ala ko haali noon walla mbiyen tengti noon o mo ganduɗa ka Tijani yanke mbiya a anda hol biyeteɗo o Cheikh Tijani Sy. Nde tawno yaadu makko hono wirnade mo ko perde mawɗe wonani en wonande leñol meɗen fulɓe, wonande tijaniyankoɓe e wonande julɓe e kuuɓal nde tawno eɗen gandi yettode wodani Allah. Leydi meɗen Sénégal e leyɗele taariɗe ɗum en gandiraka leñamagu ala ko haali noon walla mbiyen tengti noon ko faati ko e diine meɗen, diine l'islam o. Ko ɗum saabi hay ceerno goto a dañata mo gandanɗa hoorema ko leñol mum tan filti ɗum. Ko hawni hen ko ni a tawat ko leƴƴi goɗɗi ɓuri filtade neɗɗo o, ɗum ɗon holliri ko potagu, ɗum ɗon o holliri wonde ko diine o woni ko mbaɗɗen yeeso. E joɗɗini men ɗo ko yettinde duwaw hono birnagol khalifa meɗen o Cheikh Tijani Sy. Eɗen lomtoɗo ɓesnguli men tuggude noon e ɓesngu radio kabaruji ha e ɓesngu fulɓe e kuuɓal taweteɓe ɗo henne e Lisbon leydi Portugal e taweteɓe e nder Europe no fotirno, ha e taweteɓe mbiyen e nder leyɗele ɗe no potirno, tengti noon kadi mbiyen Sénégal ɗon jehen ha Tiwawon garten ha galle Cheikh Omarul Fouti caggal en giwiɗo Tiwawon ɗo galle Alhaji Malick Sy. E on saha garen ɗon ɗo galle Cheikh Niass ɗo Kolda Kaolack jaafoɗon e jottoɗen noon Mbour mbiyen hade nde toon henne Mbour ɗo galle khalifa meɗen Khalif ceerno Ahmadou Baro Mbour. Jottoɗen Madina Gounass e Khalif Alhaji Mouhamadou ibn Saïd radiallahu taala anhu, sen mbiɗon lomtanima men e dendagal heddiɓe e halifaɓe. Ken majjiraɓe ken mbawa heptude ko ɗum saabi bojji men kersinaki e bojji men kadi gamnaki. Sénégal hande e dendagal leyɗele taariɗe ɗum e dendagal fulɓe mbiyen tijaniyankoɓe walla ni mbiyen dendagal juulɗo hande nanɗo oɗo kabar, sikki ala e kala leyɗele mbiɗen taariɗe Sénégal, sikki ala ko ɗum fayre mawde e sikki ala kusunare tan woni ɗon. Ala fof hande e jogli aduna, joglu no ganduɗa nde ɗo dillere yettaki e mum. Sen kaali Cheikh Ahmed Tijani Sy
mo ganduɗa hoore ma ko khalifa Tijane e kuuɓal mbiɗen ɗo Sénégal e leyɗele taariɗe ɗum, kanko Cheikh Tijani mbiɗen o yaari ko duuɓi 94 hitande, duuɓi kebbinaɗi gandal, duuɓi kebbiniraɗi kadi dewal Allah, duuɓi kebbiniraɗi jokkere en ɗam e hirjino. Cheikh Tidiane Sy ko gorko ɗum woni ko ceerno cettanaɗo gandal, settana kadi nunɗal, ko gorko coobiɗo kirɗo kiranɗo leñol mum e hirani kadi diine mum, e hirani kadi laawol muɗum tijaniya. Ko gorko tedduɗo mo teddungal muɗum teddani e koye almuɓe muɗum, firti ko teddungal makko wontanani yimɓe dongal, nde tawno gurdam makko fof ko wiide jangue, kono noon kadi jangue mecce, nguure e warñede moɗon. Biɗo noon jangue mecce, biɗo nguure e warñede moɗon, bandiraɓe tedduɓe, on wonata gorko ɗamminiɗo, on wonata gorko tenkowo, on wonata gorko domowo. Nde tawno mo ala nunɗata, nde tawno ɗamminiɗo kadi ñawata, sibu so ñaawi ñawore mum sellata. Ko ɗum saabi sen mbi Cheikh Tidiane Sy mbiyen wonno ko kirjinowo golloɓe, kajotoɗo noon salotoɓe golle, kajotoɓe ha e falotoɓe, omo hajo falotoɓe, omo hirjina sobotoɓe. Ko ɗum ɗo woni ko ganduɗen e Cheikh Tidiane Sy. Eɗen gandi kay sen kaali Cheikh Tidiane Sy, kalɗen ko galle Alhaji Malick Sy. Alhaji Malick Sy kay eɗen gandi, te eɗen ciftori kadi wonde kanko Alhaji Malick Sy ɗo o haalata, nde o hawri e Cheikh Oumar Tall, nde Cheikh Oumar Tall ari ha e makko, o wi kanko Alhaji Malick, Cheikh Oumar meeɗani nadde ɗo makko ɗo sona tawimo omo jooɗodi e nulaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam, ko on wiyete Alhaji Malick Sy. Nden noon Cheikh Tidiane Sy eɗen gandi ko tani ko, eɗen gandi ko tani ko. ɗum noon cankagol mo kanko Cheikh Tidiane Sy, musidɓe tedduɓe, wayi tan kono lekki mawki ɗo yani. Eɗen gandi so lekki mawki yani musidɓe, so lekki mawki yani, firti ko ma ñoƴƴu lekkon kewkon gonno kon less hela ɗum, ma war kadi mumen toon kewkon gonno kon less, e sikke ala poussiére muɗum, poussiére lekki ki jangol ngol, poussiére mum o ruytat, caton mum piltat, ko noon tigi ruytiri ha furɗini asamani timɗo o e nder Sénégal, e asamani timɗo o e leyɗele taariɗe. Ɗum ko noon tigi kanko tigi o innirno ɗum, kanko Cheikh Tidiane Sy o wi, kanko o sifori asamani o, hewɓe mbi asamani o ko bulujo, kanko o wi asamani o jogii ko mbaadi ndondi. Nden noon hanki duttagol mo sikki ala ko noon tigi asamani o wano kono ndondi ni henne, nde tawno ko poussiére walla mbiyen poussiére hono sollaru, ko ɗum muuri aduna o, asamani o sa hoynima no wino ni, ko ndondi tan jeyata hen, ko ndondi tan jeyata hen. ɗum firti ko mbiɗen ko so tawi lekki mawkiyani, mbiɗen ma ñoƴƴu lekkon kewkon gonno kon e less mum, ma war kadi mumantowoñ kewkon kadi kotno kon e mum, ha e kotno kon to less muɗum, gila e colli mum, ha e batiji mum, ha e fofof muɗum.
kono noon kadi eɗen nganndi yande lekki ki kadi e moƴƴude ɗum kon ɗon lekkon gonno kon less muɗum ena waawi wonde kadi sababu hono ɗoftagol hono ummagol puɗputi hono lekkon puɗanno kon less muɗum konne ma dañi hankanti no mbawra kanum ne ƴeesade mawna toowa ko ɗum tigi hannde nde hono Abdoul Aziz miñi ko on hande kanum dañi kanum ne no ɗoftori nde tawno timmudemo e lomtinede Abdoul Aziz miñi ko woni hunde wotere ko ni woni golle l'islam ko ni jimo o wi iza khala sayyidun minna qama sayyidun ta'ulun bima qala al-kiram fa'ulu so gote amen ummima tan hata yimɓe cikku gasi boni ko ɗon kisa goɗɗo lomtotomo daro refta e konguɗi ko o waɗanno refta e golle ko o waɗanno nde tawno ko nulal Allah a dartatako kala nde o nawti kanko jomiraɗo goto mo adduno ma o lomtin on ma o lomtin ɗon goɗɗo hono on eɗen jiiɗi noon nde oɗo wonata lomto mo gandanɗa hoorema e dow noon lomtade Cheikh Tijani Sy newaki kono kadi eɗen gandi oɗo lomto kadi yettade ɗon jombani nde tawno kanum ne koɓe hunde wotere ko ɓundu wotru kamɓe foof koɓe taniraɓe Alhaji Malick Sy mo ganduɗa hande wona fulɓe tan basori ɗum ko dendagal julɗo mo ganduɗa hoorema so wii yimɓe wonde ena joddotono e nulaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam ha Cheikh Oumar Tall ena tawa ɗum ɗon ɗum yeddinaki nde tawno nde o sifima nulaɗo sifaji nulaɗo nde o suufi e nulaɗo ay arabe ɓe wurdunoɓe nulaɗo on saaha mbawani sifade ɗum wonti kawise e deftere nde o mantinulaɗo ganduɗa hoorema ha hande arabeɓe donki famde holno oɗo ɓalejo wawiri andirde ɗum kono hawnaki nde wonno ko huncito jomiraɗo nde wonno mo mantanno o kadi omo joddotono e muɗum musidɓe tedduɓe ko ndeɗo yurmede e ndeɗo sunare garnoɗen ruttodirde duwaw e inde radio meɗen radio kabaruji tawi noon ari ardinde salminanu ndu e ruttodirede kadi hono duwawuji ɗi ko joom radio ngo hono cosɗo radio ngo woni kadi e oɗo saaha kadi ko kanum woni jiilowo o e dow noon inchallahu taala e aadi meɗen timmudi so Allah haajima en gartoy kadi ɓeydoɗen yajjinade nde tawno Allah sago yimɓe ganda kadi lomtiɗo o holkanko Abdoul Aziz lomtiɗo o lomtima gila o lomtinaka nde tawno eɗen gandi gila duuɓi 17 caggal lomtiɗo hande o ena fooɗimo ena waɗimo o sera mum ko kanko woni saldu mum tuggordu ko kanko woni jahowo e haajuji muɗum te eɗen gandi kadi ko neɗɗo jeeyaɗo e yimɓe sincuɓe ko wiyete ko dental anduɓe walla mbiya dental l'islamiyankewal adunayankewal ko fati e diine l'islam omo jeeya hen te omo jeeya kadi e dental tijaniyankoɓe ngal gandanɗa hoorema ko gila ɗo Sénégal ɗon ha ɗo Maroc mbiɗen ko Abdoul Aziz lomtiɗo hande o nden noon Allah e sago garten e oɗo Abdoul Aziz kalnen bandiraɓe hol biyeteɗo o Abdoul Aziz lomtiɗo hande hono Cheikh Ahmad Tijani Sy musidɓe tedduɓe en calmini en juurima en duwima en ñaguima duwaw ko musidɗo moɗon Cheikh Oumar Sall on jarama